alhamdulillah rabbil alamin dental fastu balde e gaddagol Ceerno Hamad Ali Sall ɓe naati galle o machallah dental fastu balde e gaddagol Ceerno Hamad Ali Sall ɓe naati dental ngal alhamdulillah rabbil alamin en ji machallah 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 gandi ko kamɓe gardina subalɓe e kanko Sall toon to woni fa subal joni ɓe jetti nokku o ɓe jetti dental machallah min jiiɗo sakiraji min jiiɗo kadi e gawirɗe min jiiɗo kadi e gawƴirɗe fof machallah en mbi ɗum ɗo machallah machallah hunde ne yooɗi ceerno Mansour machallah ɗum yiɗi ko Diallo machallah alhamdulillah ɓe jaari ɓe sembe alhamdulillah machallah alhamdulillah assalamu aleykum jawir an ko joguiɗa ko no wiyete mbiya o ƴalɓe mbiya pelle ko ɗum nafata ɗo woni titade subal eyyi subalagal eyyi sa nani ɗum eyyi lana yahata ɗum ɗo tawa matawde allahu akbar machallah no wadde en ji gawƴirde machallah en ji machallah alhamdulillah rabbil alamin gawƴirde en ji ɗum machallah rewi lawol no fewi alhamdulillah rabbil alamin en jetti bandiraɓe kala machallah ɗen tagi fa subalɓe machallah jettima ɗo nokku ngal jettam jatam machallah en ji machallah jetti weltare mawde o yeyete ziyara e ñalawma hannde o altine nogas e joyyi lewru juillet taw ñaɓɓiɗe e nogas machallah mi samdire hoɓɓe ɓe e wonɓe ko Fouta Hordalde Kanel e dendagal ɗumde ɗon ha Wending machallah e Wilngarnat machallah keɓiram jojoɓe tan fof ɓe goni en jiiɗon weltare on kadi ko gaynade han machallah aywa jarama de ay wallahi machallah alhamdulillah yettode jayi kamɓe amu jayi bamba ko tawos ɓay bamba mo jiɗi bamba goto yene nandi wallahi ko nandi kay machallah baram sibila mon machallah silmon moƴƴi machallah sibila mon alhamdulillah fe machallah alhamdulillah ɗum noon babbalo saminima no fewi kadi mi jurimama no fewi aɗa ummi ɗo ha Kanel dendagal pelle subalɓe wonɓe toon an ardi ɗumen hande a aadi ziyare ɗo e neftude Madina Gounass yandema wuuro ngo yandema ñalawma hande o babal assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh calmini mi juurima e ñaaguima ko waw calmini ceerno juurima calmini ɓurongo e min wiyetemi ko Bala Sall mon ɗummimi ko wuuro wiyeten ko Kanel kono garɗam ko hande ko dendagal département Kanel rewɓe e worɓe awoɓe kamɓe minen fof yomi ardu mi tawtore ziyaro mi yettina calminaji mabɓe mi yettina kadi aniyaji mabɓe mi ñagono duwaw kamɓe dey keblimi yomi ardu mi tawtore e ziyara subalɓe mbaɗo Madina alhamdulillah rabbil alamin en jiiɗi jaam kadi kino garɗen ha joni koye weltade tan gonɗen noon en calmini en juurima en ñaaguima duwaw ko duwa e ko jangga e ko ɗula ko yo Allah jaabo amin Allah jarama fewi no jarama babbala ha toon to Kanel o immi en beltanimom no fewi e bandiraɓe nani paami kono kadi beltima yo Allah sembin machallah en beltanima bandiraɓe kadi jarama fewi machallah min joɗima de alhamdulillah machallah no ɓalliɗi pulagu ene yooɗi pulagu ene daha kono cukalaka kadi heeɗani caggal machallah
machallah en jiiɗo Wélingara naaɓe koɓe koɓe machallah ɗon ɓe tawtirede gueɗe ɗe tawtirede ziyara kale kuuɓal bandiraɓe eɗen jeeɓa yaw men mo Nague TV mbaɗen abonné mbaɗen j'aime machallah mbaɗen like kala ko naftaten inchallah mono en direct ziyara men ziyara subalɓe bandiraɓe ziyara men en jetti bandiraɓe kale kuuɓal en jarniɓe kam haala jarama en tan subalɓe on jarama de jarama alhamdulillah hande ko ziyara subalɓe holno yiyande moon hen yande ziyara o yooɗi feewi alhamdulillah yidɗi kadi alhamdulillah yimɓe fof gari ko notima keewal machallah ziyara o weli kadi en jii kadi ɓeydade ziyara o saabu en jii hoɓɓe yimɓe ɗo ha Fouta gari on ummi Mauritanie on ummiɓe ha Kanel en jiiɗi men ɗo machallah jarama ine ɗe Alpha Fall machallah seydi Fall nan kaw mi saminima juurima inde toon Amadou Tidiane Gaye Jagal Amana Amadou Tidiane a tawtirama ziyara o hol weltare ma hen e yiyande ma ziyara o machallah golle ɗe kam sona ko yetterama wayi fayida wayno koto waadi ni ñaago Allah tan baraji muyade hen ɗinde Allah rokka men amin wonde neeɗi peewal amin Allah rokka men wadde ɗum duuɗi ɗum amin yakkoɗa jarama Seydi Gaye jarama Seydi Gaye bandiraɓe nani paami beltani Allah sellini tamin Cheikh Niasse kanko waɗi en direct e radio men Dakar FM en beltanimamo no fewi no fewi no fewi machallah e dakka bandiraɓe kadi aadi kadi samin gartemaɓe ko ɓoyata inchallah